onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier caabi bi ko agence mo ceerno bocar kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence caabi bi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence caabi bi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓirde fo mbiɗa min ɗon de marque Anne Mariste kalɗo jiɗɗo amen hebde yo noddu heɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence caabi bi ari gam hollude men lawol ngol. Ça va? Ça va bien? Alhamdulillah. No liggéey yow? Mbaar Moussa ne maanaam. Ala ko Modou ke. Modou. Hay course tampinani ma kadi gamel. Ala be to tampinani. Ah, merci beaucoup. Bara wadana fi su tere ha porti. Ala ko ni do tani ran. Merci beaucoup. Mo ala ma do wiwa. Merci beaucoup. Ah oui? Ah. Gunda dok. Min. Lawe ko watane. A hotel. Eh.
Odante. Ala Odante. Ok. Natanya ni channel kadi sada ala uyen saya. Ala ndanya channel. Kaffe de mbaweli. Merci. Merci beaucoup Adimbele. Non, mais comme quand on dit qu'on doit gagner le mission de ma café. Quand les gens me disent mal pour le préparer, mais alors il faut dire pas et au état mon bon pour faire un café. C'est très drôle. On voulait que mon comme là au Yonah. T'inquiète pas pour ça. C'est rien du tout. Je vais faire un encastre. Ah bah ouais. Qu'est-ce que c'est? Merci. Jangan jadi kira kau nanti orang lagi stari. Benar tu. Berapa tu? T'inquiète. Macam On va donner une moitié. Machallah. Merci beaucoup. Je suis l'homme le plus heureux du monde. On dit que ni mon asal ni nani muso. Bukan bab yang wah. Oli tu? Tuli aja cium. Ça va Jamal? Ça va bien. C'est bon. Jambal? Alhamdulillah. Tu veux me prendre comme dépense, mais à ma dire. Dépense? Jarane? Alan? Ada problem. Berbayar dulu. Sekian. Jadi, misalnya bumi miroha doy, ada mundu dema, kuyi de walu dem. Ni da tampa haida, donc sibi admiral naje. Ni da tampa te mi wona ha doy an de so e ane to mi jodi. Sabar. Ada orang mau bertanya ala orang, ada problem. Bini sabar ni, nyagar man ko sabar. Okuran wara ko ati walu dem. Tahu dah pernah ada problem, telah jadi. Okay. Allo min kam mi haaldino yummako
mi haalde yummako min wi o noddanam yummako an ko jewata kaldu memu an kono min komi ñaagiiɗoma o puttele o sibo Allah e nelaaɗo mum mi haalata ko bamma kalden sibo Allah e nelaaɗo mum komi ñaagiiɗoma ya ɗaccu cukalel ngel wona ɗo ɗum jinnam makko kanko jinnam makko ngoni ko Mali min mi wima mi haalde yummako wi kam ko Mali woni kono komi ñaagoriɗoma sibo Allah gonga mbaɗa andi wallahi ko kalta ko mbaɗa andi kono wona ɓen sukaɓe no Allah yuni kam seede ko ari ɗo ko de jiimi ɗo tan ko deere o hollimi wallahi mbaɗa andi ko kalta ko fof ɓurade makko bonnude o wallahi min de mi yiyani on jikku e makko so Allah mi yiyani komi ñaaguiɗom no woodi wallahi no woodi sibo Allah tan e nenaɗo ɗum komi ñaaguiɗoma taw wonko umminimo komi ñaaguiɗoma tan muñana en ala fof komin kaldani hande ɗum noon mbaɗa ñagotoma sibo Allah e nelaɗo mum dal joni mbaɗiren noon tawde noon ka ƴettude pause joni continue kadi liggey ma sa jippoyima kadi min mbawa haaldude Allah noddita kam jewten eɓe celli eɓe jaam eɓen ɗo jooɗi kamɓe fof ɓe celli oyo bammo ɗi salmini on wanene nde bamma hande jaɓani bamma ala cikku bamma noon bamma meeɗa jabde ha ɗo nene cuko debbo jogiɗa ɓiɗɗo debbo te o ala caɗele ƴew guilo aɗa e galle comme fauteuil o ka wiyani mo yo wat walla an hen denduɗa o memata bamma noon so sagam min wallahi hande o ummotako ɗo nene dañɗa ko ɓiɗɗo debbo to ou tard o yaltat galle ɗe kanko ne e joni ko ñamɗiɗa foof Allah ko ɗum tottama sabu Allah ngam ƴeeni wona wi arde dañ ko ƴeewata ɗo totten mbo chance ƴeewen so yii mo joon mo ya so yiyani aussi o ɗaɓat solution goɗɗo ƴeew sa wawa haalde pa o mimam noddumo téléphone mi haalde makko yo noddumo susi haalde bamma kanal min mi ronkana bamma an mbawana bamma joni kay a sukkorta tan koye ñagude tan gonmi kono wona an wiyata mbaɗa haalde ala haalde e bamma noddu bamma jeeya deyem secours nan fati ɗum deyem secours nan ɗo sa wawa ɗan mi waɗat minne ko Allah waɗi oppi kam koye mi haalde e makko par ce que kanko ne suko debbo o kam gaccamo o waɗa ƴewanno ko dañani ɗum ala solution ko mama taw aussi mina jon o haali gonga nene c'est à copine ƴettu dépense makko aɗa wawi noddu bawa ana hoorema kalda acmimi nodda baba ko sehilam ko ɗo bonnata to bamma ɗo bamma koko ñaaɗi ha yiyata ñaaɗi ha ɓurti mbiɗa haalda e bamma mboɗa fati ɗum min kala komi gaynaɗo wonani gaynata a jala moƴƴi hande basi ala nene haal hen comme jeeɓo haajam ala hen de hande wona samedi mbiɗa ƴeewa marché aɗa wiyami ari ka jeeɓo même commande o ƴeewa wala andal min kam an kam nene galle jooɗo sen an a yehino appartement guedde
ayin to na wina yar Kalisa yeyin ron yeyin ton jonno holno tawrdam bar mo yedidi alhamdulillah rabbil alamin ton kay no tawrum ronni so tawi yaari non en jetti Allah no feewi ko jinno den ko en kebi dum omo woni to no mo deedi omo wonde kalidu mi yirani be hay problème gorto Allah min kay bayde hano wondane yasin wona o takka yasin on nanani hala yasin yasin janginani mo jukkuji mundi o won ko bangi makko min kay alhamdulillah rabbil alamin min kay on bangi hagilam deedi ton dum kam ne deña bernde alhamdulillah rabbil alamin kono min kam ko kaddu me yara ko be andi ko min kalti kadi be andi mo joggu hen so dum benni an hoore ma andi min to koni wodani ko ngalam non do e galle ko ngalam ke dingal gandana appartement ba no furam non do e galle he no furam he dunna appartement ba kala ko ngacci ron biyamo dungam ni fayba kalidu mo andi ko kalan momi mo andi mini makko no wen jottindi ko mbimo mo nani min kam ko dum tan jinnomi kadi mbiɗi yiɗi to ɓe gonɗo haadi ko appartement min kam ñaguinomi ni ko daña galle jaaƴo mbiɗa so Allah sakkimami tanira on tan dañata piji ɗum kam mbiɗa yinno ɗum on noon aɗa andi kalista koye wiyatnam itta onon geddel men ay koye ɓerno itta kono haali ɗum fof wayi noon jon kay hokkam kafam tan mi yara hankadi mi daña no belteriɓe hankadi eyi adnam kafam nen tijanda ko adi ɗum miñum pour yo walla mi eri ko fati liggey gale dal parce que o yiɗa o ƴetta ko teddi tout kono franchement maman ça m'enchante pas du tout yo ñalo bonni intimité am e tidiane deno boy jalli ɗum kay ko yettere an alhamdulillah wiyete o addi miñi ko yo wondema ma yewte wallu ma e golle kewde ɓaadi tijaniɗa hankadi ƴetta ko teddi walla dilla dala o addi miñi ko ɗum kay ko yettere Allah jeeɗam hay dara ala hen an aɗa andi tijani jikkumo ɗum heewi gacce to min mi añat dal o herso on kadi intimité amen kadi komin mbaɗanno ko fof usto on ɗum kam j'aime pas du tout franchement jeeɗama ɗum wona haala intimité son mbaɗani ɗum boowal mon mbaɗ ɗum nder suudu ko waɗira wona sutura i sa waɗani boowal son natoyi nder suudu pijon jalo dal nene nak mine booba kay an aɗa andi min mine tijjan somi hutimomi ni ko boobu mbiyatmomi wona ɗum ɗon ni tijjan mbimi nden wona baɗiraɗo debbo wona mawɗo no feewi wona ko guije ko guijam tan i joni noon ko kersata he ko gorko ma noon laawol Allah ko kersata he aɗa andi ko timpintuma ana wona touba ka africaine ka haalpulaar yummum bamum aɗa andi dewgal haalpulaar no mayi fuutankoɓe garata miñiraɓe garat mawniraɓe garat a faami sehilaɓe garat ana wona tubako noon te aɗa andi minen galle oɗo kay do jibineraɗo aɗa andi no wayanno ko joni tan onon sukaɓeɓe kewno ɗon appartement desaɗo hen fof wiya appartement toye mo ɗum ɗon noon majjani on dinanaki yimɓe jam min kam yiɗa e daro mi yowɗuma ko mi yiɗi sa yiɗi rek mbatta hakkille e hoorema anani ko mbimani ko jeeke ari ɗon fijje mum jalda e mum kala ko yiɗi mbaɗanano kono katta aɗa fiɓa yeeso aɗa yeeya tuuba kagal ma a tawdani yumma e bamma mi wiyanima noon de
e mala hewjata ha ɓeɗen paɗa ha gatta haalna kam ɗiɗo haalno jata ha ɗo subana pour nana ɗum noon ni no e min dal naji e yottande hannde onon ɗo ɓawɗon tan kala desaɗo wiye toi et moi an tene joom galle ma aɗa daña ɗum te tawɗa ko galle bamma naaɗi yaltu bandiraɓe fof ngara an jeekiraɗo gotel aray ma ne walluma sabu no mbaɗani mbiya wonata toon min mi renditta hen haala hawa arta ɗo omo haalna kam haalata ɗo mo andu min wona noon ɗono mi lelo ɗo sa fofto koto jeynaba mi segni Maren. Bismillah. Ala, ala. Abdul Ndesu. Mimi mi yotta argay. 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 Ko woda nare tan da yow Barandi woddani min gadduɗo hoore ha ɗo ko mi ronkan naat. Wa mi natani. Mi natani. Hande noon addi kam ɗo Ibrahima ko jam. Anani. Ngam mbaɗa andi min mi wawamo woppude. Anni ko rewa ko woppude. E wawa woppodirde noon mbaɗa feere tan jaat kam dañde solution. Eyyi solution. eyyi mi dañi solution Ibrahima te mo sohli kalis a nani de ɗum tawi mbaɗmi réfléchir caggal mi ala départ mbaɗirɗen commerce mi wirtima to bâtiment goto jehen ƴetteɗen to minébar liggoɗen maçon pour dañen kalis ngam min mbaɗa sohli kalis. Ceerno won no jalni quoi. Mbiɗa holɗum? Minébar mbimami jehen liggoyden minébar walla ƴeewen liggey goɗɗo ganduɗa kalis laaɓɗo dañten ko wiyete ko l'argent honnête ko gendarme o wino kam ko l'argent honnête. Kono noon ceerno Mody hay soko l'argent honnête kono aɗa ɗum ko woni e chantier ji chantier sa yeehi to an aɗa wawa mahde a warade holko mbawɗa so wona rondade ko mbabbaɓe waɗanma yoɓe ronam bâtiment no jaranma yoɓe ronam bâtiment o ala ceerno Mody mbaɗa hattani mbaɗa wawi ko gurmi to ko balɗe 5 hay rondade bâtiment ɓurɗum ɓuuɓ. ceerno min ala probléme ɗum fof ko solution aɗa andi min ñande fof min addanno solution hande ko an addane kam solution no wawi wonde min sah heureusement mbiɗa jogui grand goto entrepreneur no wiye Jupiter Diallo eyyi on kam sen jimo on ɗum no wawi wonde mo wallumen de non ɗum no ala probléme nda Ibrahima mane jiɗɗa yahen sa welam jehen joni sa welam jehen joni joni a fadat mi haalde makko après mami nodde eyyi daro hen non ala probléme daro hen ceerno Mody ko chantier de gendarmerie tawtama hen rondade biri a meeɗa yiide neɗɗo soka wiya ko roni birik minébar gendarmerie nangui kono neɗɗo ne rondimo birik e ciment ha maayi chantier de yam rone bâtiment mi maaya l'argent honnête mi daña temedde jeegom moƴƴe ɓurmi kam ujunnaji ɗiɗi gendarmerie ala probléme en ñallata ala yaap ñallen yaap miijo hen noon anani ala probléme min somi noddima joni momi nodde kalden hen eyyi yo ɓayde ko joni solution dañama kasi a jarama sa jaɓi ko mbimi ko tan minama kam en beldat ala probléme way sa jaɓani minama kay mbayani nelaɗo tan e seyɗani aranno noon ñalde aɗan nelaɗo e seyɗani kam seyɗani koko rewini tan nelaɗo rewini sa jaɓi ko mbimi ko ndewen lawol nelaɗo taw ko lawol seyɗani noon ɓuranno. Arti mi arti salminta kam Allah mi tampuɗ mi yejjitinayi salmindam tawa noon aɗa selli ko vidéo acca madame la directrice wona an commission kadi toñangueji ma ni hala ka ko koto heew wonde expliqué semaine o no yaari comment ça a été komi tampuɗo ni to gonmi ɗo kono momi haalade par ce que jitta komi haalanno en tout cas galle mabɓe o machallah alhamdulillah jeewomo ko lembel o Aïcha ɓiino
kam mi fo jaggir kam ni kon on jibinami galle Okay, no way. kono Kono. Wadi pun ke? jom galle o Kona. babir Kona. Bagoto. kono wonno kadi ɗiɗo tawji min kawru e galle he kono mo ndaari kam ki ndaaki ɓandam du fof dog mi sikkuno caɗeele ɗe fof ummortuno koye suddiɓe makko ɓe kono wona toon jogorade ummade koye makko jogori ummade innaaki ndi o dartami ni tan min kam mbiɗa hulini yaata wona kanko jogal kam ittutto ni galle hen Agak nalana. Babio. Ala hay goto problem. Wallahi. Gallo fu ha haw. Kanko ɓuri hen moƴƴude. Pour min sambita ko Aïcha walla Amadou walla Diouf kono kanko wala hay goto problem. en tout cas darki yo dara kam ni kam mi suusa ɗum tan tako bom jiɗɗa nande Ndemi ɓernde ma. Te tan ko babio. No wani tawa hode galle he. Joni nawa place ma joɗɗa toon o ala hay goto problem. an wino Min wimano hande noon a arti on sehlam on ponno ƴewde jiiɗa yaade ngara mbasa kam ɗo tawde arde hen en tant que an ɓata an a yurma e kam ni mbiɗa arti mbiɗa tampi mbiɗa foti fofta mbiyami ɗofte ɗum kam mi wawano tinnoɗa komi ñaagi ala ka sehilam yarangen tan ɓecca kam mi fofto seeɗa non mbatta hankali hande yaafumi tan tan ka sehilam man den ɗaccum tan mi fofto yewde fofto ɓorteke maɗe mbiɗa tampi wona allah em tampude mi gara mi foccoɗo hen mbiɗa tampi a tutala eyi baɗɗa seli Ada sel. mawɗum kay Day tampere. jam tan Alhamdulillah. mawɗum Day liggéeyu. jam tan ko mawɗum Ko defata hande? hande ko maari liɗɗi ndefande Voilà. Ɗum kam no moƴƴi. Wona ɓe kalnima mi yiɗa goddum mafeji e ko way noon. eyyi tanti haani kam ɗum kay Ah, c'est bien. C'est bien. Mbaɗa e tampere? mawɗum kay Alhamdulillah. jam tan Holko woni spécialité ma? min mi janggi mi heeɓi diplôme aji mi waɗi formation restauration Restauration. C'est bien. Aɗa anndi mattete. Tottam numéro ma. Comme ça,